caggal ne jettuɗen Allah julɗen Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnami men en calmini kadi denndangal yeɓoyankoɓe Pindi TV to ɓe goni e dunde Baba Adama en gari ɗo kadi yewtere meɗen hannde yewtere wiyetende debbo Afrique nde ganduɗa ko wadimoɗon debbo baɗiraguel moɗon ɓinguel moɗon Sali Dia Madame Bassoum yewtanto ɗum en wonde hannde kadi koɗo meɗen koɗo galle mo ganduɗa ko biyeteɗo Mayram Asta Kane jeeyaɗo to to Dimat kono noon ko ɓurɗo lollirde billel to to Mbumba so tawi en jii noon en cuɓimama mum e yewtere meɗen hannde debbo Afrique ko yiide makko darde makko e nder rendu ngo en tant que debbo kadi ganden yewtere debbo Afrique ummini tan ko sabamde kala debbo dariɗo e fannu bawɗo wonde foof waɗen feere bismoɗen ɗum ɗo jewtuden muɗum kalden muɗum kadi bandiraɓe fof mbawa andude darde muɗum e nder rendu meɗen Tata Mariama Asta Kane min calminima min juurimama min bisimama e Pindi TV bisimilla ma calmina bandiraɓe bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mi salmini on mi juurima on sohna Sali mi salminima yo jaam wone ɓesgu men fof mi weltima e invitation yo Allah weltano en e garmi e koye galle mo ganduɗa ko galle rewɓe Afrique fof mi weltima dal e gargol ngol e invitation e Seydi Kane Allah jarama kadi a jarama kadi nde jaaɓiɗen invitation nde tawno noddude saɗani sadi ko noddude note Tata Mayram Asta Kane caggal nde min calminma min bisma min mbima jeeyaɗa ko toto Dimat Tata Mayram Asta minen no ɓurma andirde koye darde debbo e ko ganduɗa e guiley aadaji men ha cosunuji meɗen haadu men yettat toon Tata Mayram Asta Kane en mbawi andude seeɗa holkonɗo Tata Mayram Asta Kane eyi ɓinguelam Madame Bassoum Mayram Asta Kane o ɓurɗo no mbiɗa ni andirede Billel Kane Mayram Asta jeeya ko Dimat Mayram Asta ko mo ganduɗa ne jibina ɗo wiyete Ndande to Sara koyɗe Tanum e nehi ɗum aussi Tanum on ɗon nehi ɗum kono mawni ko Mbumba toon janggi école primaire mum toon jañi entré en sixiéme yihi to wiyete lycée Ahmed Fall ummi toon jañi bac mum Kennedy ne janggine école gila 1980 ha Allah waɗi 80 ha jañi retraite mum ɗo wiyete division radio télévision scolaire kono no woniri dimannajo yummakko e ba makko ko noon o woniri kadi banbano côté taniko te ko tono jibina tono mawni tono jangi tono resa alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗo wiyete Mbumba dans le département de Podor kono noon ɗum fof e waadi noon ko jangingol école ngol ko hen wonno ha Allah waɗi o ƴetti retraite makko kono ko noddirɗami hande ko ɗum ko hunde nde ganduɗa koye ƴiƴe mam jeeya woni hanki men ewa Seydi Kane caggal nde kalanɗa en seeɗa holkonɗo Tata Mayram Asta Kane eɗen mbawi premier namdal meɗen walla deuxiéme namdal meɗen e ma ko widema Tata Mayram Asta Kane holko pamɗa e debbo tan jooɗiɗo witane ne fada e gorko eyi sohna Sali goto jonɗo ko Allah kala mo jiiɗa goɗɗo kala ko jiiɗa ne namdi dillude hay dara jonde nafani hay londe sakantuma innama aade surtout e mbiye ne jeeya e 21e siècle ko siècle mo ganduɗa ko kewɗo dilli hankadi aduna o natti wuro wonti natti gurel men tan ɗo koɗɗen wonti ko wiyete ko aduna o ko goto sabu kala ko heewi ɗo en hande ay koye en ligne gonɗen aduna o fof yeɓat kala ko heewi Dimat aduna o fof andat kala ko heewi Mbumba aduna o fof andat kala ko heewi Dakar aduna o fof andat donc hande kala ɗo memɗa hande debbo e gorko ko dariɓe ne gondi balaɓe e walabo goto fof ne adda baawal mum e karallagal mum e nokku ɗo woni ɗo hande
jonde nafaani hay debbo gooto enen ni fuutankoɓe en gandano ko woni jonde rewɓe men ko yimɓe ɓe ganduɗa ko darinoɓe hanki ha hande ɗum noon eɗen mbasiyo tan kala ɗo debbo woni yo ɓeydu darde mum yo andu jonde kam nafaani hay barme koko jooɗi kono yimɓe jahat mbaɗa heen donc yo Allah wallit eyi seydi Kane wadde min beltanimama ko heddi ko wiidema tata Mariame Assa Kane caggal nde kalanɗa min seeɗa parcours ma min paami hen ka debbo jangguɗo ha watti jangguinde heeɓi diplôme aji muɗum kono holko tagui hande min invite ma ɗo ko yiide min ka debbo pullo kadi gonɗo ɗo e Dakar ene hollira kadi pulago ko commerce mbatta o noon hewɓe ne mbaɗa commerce kono an commerce mbatta woni certains commerce uji kewɗi par ce que eɗen kewi nadde boutique aji kewɗi kono eɗen jeeyi hen comci walla eɗen jeeyi hen paɗe kono an ko jeeyata ko so tawi neɗɗo naati e boutique ma tan yiyaten ko pulago tigui hay so wiya ko o ɓiɗɗo pullo tan en andi tigi ko ɓiɗɗo pullo woni ɗo holko saabi ɗum ɗon eyi saabi ɗum ko neɗɗo fof so anda holi kañum anda to fayata neɗɗo fof ne foti andude hoore mum gandal hoore neɗɗo woni gandal gitingal sa andi hoore ma tan hankadi a fofti to sa andi hoore ma kadi hoto jab kadi majjinde hanki men ko hen tugotoɗen pour hande men wawa fewde kala adunaji sa ƴeewi aduna o mi wima aduna hande ko wuro kono kala leydi ɓurdi jaggude e hanki mum kañum ɓuri wawde jañde ko wiyete ngalu ko ko ɗum wawi wonde fof te kadi sukaɓe men ko yimɓe jibinaɓe e nokkuji Dakar en ma ko wiyete gure mawɗe ko gure mawɗe ɗe noon so tawi minen mawɓe ɓe min jaggani hanki men wooday men gilane woni sukaɓe yiɗɓe hanki men so tawi jaggaka majjat ko ɗum waɗi malgré que mbeɗe jangguintuno e sara mum toujours mbeɗe yi wawde rentinde hanki men tugade e hanki men pour andude sukaɓe wasa majjude ɗum waɗi sa ari e commerçant mo mbiɗa o a ari e boutique am mo mbiɗa o jiyata hen kala ko woni hanki men ɗum uddaki noon wonde hanki men tan jaggimi ko hanki men udditimi e hande men e so tawi ko ɗum ɗon mataw men gar hen yeeso kono waɗimi kam jaggude hen ko pour wasa yejjitede sukaɓe hande ɓe ganda hol hanki men mbawa yidde ɗum te hanki men o jonnen ɗum ha kala jiiɗo ɗum kadi wawa yidde ɗum ko ɗum addi seydi Kane min beltanima min paami ɗon eɓen mbawi andude boutique o holto woni ɗo e nder Dakar eyi boutique o woni ko to wiyete rond point case to eyi rond point case marché Gueule Tapée ko ɗon boutique o woni kono ne way joni koye ndunguji te ndunguji kadi ko noon tan eyi min mbawi andude hol année tan mo kuccuɗa e oɗo commerce holde puɗɗiɗa wadde ɗum eyi dari tan commerce o ko depuis ƴettumi retraite am gila ƴettumi retraite am kono collection o kam e yidde hanki men e kala to jiimi hanki mi yihi presque Sénégal fof kala to jiimi hanki mi sooda ko hanki eɗen jogui ko séréer en eɗen jogui ko joola en eɗen jogui ko wolof en kala ko woni hanki men tan collection de ɗum mbeɗe jogui ɗum eyyi kono ko gila duuɓi tati ko ƴettumi retraite am ko tan ko nden puɗɗimi tan hankadi huccude hen no feewi eyyi wonko min jiiɗo ko wayno cakkaji ɗiɗo cakkaji ko ñaaƴi goni ɗo kono ko wayno dendiraɓam ɓe fof ni yiya min gandi taw ɓe ganda ɗeɗon ñaaƴi tata Mariame aɗa wawi haalande min ɗeɗon ñaaƴi koɗi goni eyyi ne wayno ñaaƴe ɗe joguiɗa ɗe comme par exemple oɗo eɗen gandi ko wiyete peme eyyi peme woni ñaaƴe dime ñaaƴe dime ɗe ko taniraɓe men sa yi to séréer en sa yi to joola en sa yi to lebu en kamɓe fof hen goto fof ne joguino ko ñantortono ñaguel dimel ne wiye ñaguel dimel ɗum aɗa nana ɗum eyyi donc ɗum ko peme woni ɗo peme ɗe noon ne heddi sa yi Afrique fof ma taw hen peme goto fof noon e façon mum
peme mo ƴetta eyi ne waɗi noon ñaaƴe ɗe ngannduɗaa en ngaddani comme gonɗe galle ɗe ngannduɗaa ɗe ne mbiye gooto heen fof ne jogii inde mum eyi gooto heen fof ne jogii inde mum donc ne waɗi ñaaƴe ɗe ngannduɗaa en ngaddani ɗum cakkaaji ne wiye bolon ne wiye peme ne wiye segeneji ne wiye donc ɗum ɗon kadi ko façon wuji tan leydi ndi jaami fof mi jaña heen ñaaji mum leydi ndi jaami fof mi ƴeewa holko sinkanno hanki mumen mi naata heen ɗum ɗo way kono posetel ni kono ko jiimi ɗo ko way kono feeniraaɗo ko vaccine ene wonde ɗum way kono sac ni beele ɗum ko an feeni ɗum kadi ɗum kadi holko woni tan pammina ɗum banndiraaɓe mbele mbawa famde eyi aɗa anndi ne waɗi goɗɗo juutɗo nan to en yeeso donc ɗum ɗo ko vax baddaɗo ko wiyete koko remete ko rotin wiyete eyi koko remete wadda hen ha hande kadi sakkeɓe ɓe kadi jañi hen kadi laawol donc koko ɗum woni ɗo ko pour valoriser tan pour hallude tan vax ji ɗi joguiɗen ɗi eɗen mbawi wadde ɗum ha yaada e jamano eyi sabu ɓuri tan eɗen ɓorno hunde hannde sabu vaccine kala tournuɗo ko vaccine maalo cuuɓ tawa kadi ɗum ɗon kadi nafata tan ko ɓornade ala ne nafa kadi goɗɗum ko wiyete tubakoɓe mbiyata innovde c' est à dire jañde goɗɗum yaltinde hunde e goɗɗum ɗum jibina goɗɗum tawa eɗen jogii nafoore wonko woni ɗa yeeso ma yama ko wayno am fof taw anda ɗum suhran yimɓe bandiraɓe kalnaɓe ko ɗum holko woni kadi holko nafata eyi sohna Sali ɗum ɗo wiyete ko carte eyi aɗa anndi adan yimɓe ɓe aduna o ko eɗen mbiya pagne tissé hannde kono nden yimɓe cañanno yimɓe sañooɓe ɓe nden ko ɗum ɗo utilisata wiyete ko carte pour wadde ko mbiyeten e français coton eyi donc ko ɗum ɓe mbaɗatno ha so tawi joni ɓe ndemi boru wona boru hadema wad boru ko ɗum ɗo so ɓe ndemi ha ɓe jañi wiro ko joni wiro ko ne waɗi ɓiɓɓe ɓe ɓe jaltinta ɗum so ɓe jaltini ɗum ne waɗi ko idorte waɗede woni ɓe motta ɗum ɓe jano mottude ɓe mbaɗa ɗo noon pour wawde jañde garaji e joni ɓe mbaɗani ɓe jaña wiro ɗatko joni noon en gaddani mottirgal saabu heƴano hen joni noon ɓe gonay e mottude haɓe jaña garaji woni ɓortere ko wiyete haalpulaar wiyata ɗum ɓortere kadi eɗen jogii ɗum kono en gaddani ɗum sabu fof heƴani ɗo wallay eyi ko ɗum noon waɗirtino ko wiyete ɓe caña woni on yaltinta ɗiɗo leppi eyi leppi woni ɗiɗo leppi façon fof noon lefol waɗete ɗi waɗe wutteji worɓe ɗi waɗe wutteji rewɓe joni ayi ko sañete ko joni en jaltinta hen gude en jaltintu hen wutteji ɗi woni ɗo jaltinen hen robboji ay ɗum ko gude men cañaɗe woni ɗo gude cañaɗe ɗe hankkadi yimɓe ɓe natti ñande fof ɓornade wudere sañade donc il faut ko ɗum watte pantalon uji tubaji il faut ko ɗum watte robboji pour wawde wasde yejjitede ɗum waɗi ko ɗum ɗo kollen kono mbaddumi ɗum e wudere sañade kala jiiɗo ɗum dal so jomum ɓornima tan ne anda oɗo ko Afrique naaɓe wallahi surtout so tawi darama ne wawi kadi heptinede oɗo ko ɓiɗɗo pullo yo te eɗen teskiri kadi hande tubakoɓe soɓe gari ɗo e leyɗele men he ko ɗum ɗo wela kadi ko ɗum ɗo ɓe jiiɗat te enen jeeɗi ɗum ɓe yama eɗen belsidi ɗum te mono men fof ne andi ɗum ɗo ne yooɗi kadi ene hoye ɓandu jaaɗa fof kadi aɗa wawi ɗum ɓornade wallahi ndeysan a yiyani ɗum fof gude men cañade ay ɗum ɗo ko gollere e mbumba saña ndeysan gude cañade ɗeɗo ko gollere e mbumba koye fuuta tigui saña mi anda mbar mbeɗa wawi wadde ɗum ni aɗa wawi eyi welli ɗum tan beele bandiraɓe jii ɗum no fewi ay ɗum ɗo joni ko robboji wudere sañade woni ɗo ɗum ɗo kollen eyi
te ɗum ɗo joni sañoɓe ɗum ɓe natti hay sañde sabu jañata dañata hen prix mumen sabu yimɓe ɓe natti haddade comme natti haddade te enen ko toon jeeɗen eɗen jiiɗi hanki men wasa majjude hanki men wasa majjude donc il faut que ƴetten ɗum mbaɗen ɗum ni ɗum ko wudata sañade mbaɗen ɗum moderniser bel yimɓe ɓe no mbawa wawde ɓornade yimɓe ɓe mbawa ɓornade ɗum sidi kan alatina ko ɗum woni alhaali o so ɗum yawri comcidi emin jiito ɗo jooɗiɗa ɗo loonde te enen fof ɗen gandi holko woni loonde e fuutankagal kono hande enen wonɓe ɗo e Dakar ɓe ene satti ɗo natta galle pullo ha tawa hen loonde holko saabi ɗum ko tagi yimɓe goppi loonde ɗe joni beele ko firgoji ɗi walla loonde en tampinannoɓe walla holko waɗi noon te kadi hol kadi ko mbawɗa haalande holko woni ɓuural loonde ko ganduɗa ko bandiraɓe en foti wawde nangtitade hen ha joni ha ɓiɓɓe taniraɓe ɓe mbawa taw ɗum ɗo eyyi sohna Sali ay min jaggumi ko aduna fof ko loonde aduna e hoore mum ko ɗum loonde sabu aduna nde Allah windi Adama ƴetti awo itti ɗum e kot mum finalement nde awo ari awo jibini aduna o fof koye mum aduna o fof yalti loonde nde aɗa wawi sudde ɗum bandiraɓe ɓe jiyande loonde nde kadi ko mbumba ummi joni ay so neɗɗo woni reedu ko loonde sabu ɓiɗɗo woni koye reedu gonga joni nde ɗo loonde nden yadanno koye guttuji ɗum kadi ko mbumba ummi ko guttu ɗon kadi ko longel tokosel ko aɗa wawi sudde ɗum bandiraɓe ɓe jiiya o ko guttu wiyete o ko guttu wiyete guttu wiyete kañum ni laamɓe ɓe nden e jañɓe ɓe jogoto ko guttuyel mumen e sara mumen kañumen nene uuɓi ne waɗi guttuji goɗɗe ɗi mbaɗmi modernisé taw wona ni taw aɗa wawi wadde salma mbaɗmi ɗum modernisé ne waɗi ni ko jagguirte façon uji kono wawano addede gonga gonga mbimi nane wonko puɗɗinomi mbimi aduna ko loonde neɗɗo ko loonde debbo ko loonde sabu loonde ko wadde ndiyam mais au delà de wadde ndiyam ya une forme ne waɗi forme mo ganduɗa ɓiɗɗo koye nder reedu wonata gonga sa ummima e ɓiɗɗo koye nder reedu wonata hay aduna wiyama ko forme loonde jogui donc a andi loonde ne waɗi mana te kadi gurnam kadi ko ndiyam mo yarani wurata ko ñamɗa fof sa yarani a wurata donc ndiyam adan gonga frigo ala congélateur ala ko loonde yimɓe jaranno mais hay ɗum ɗon kadi wona tan hunde tan ko ari ni ay loonde ko ɓakke ɓakke ɗe pewnete juuɗe sa yari ɗum ɓakke ɗe woodi ko waɗata e ma ɓakke ko hay soko a yii e pharmacie ji ɗi ma yi eɓe jogo ɓakke eɓe jeeya ɓakke pour maquillage cosmétique ɓakke pour aussi la digestion donc ɗum ɗon fof ko hunde nde ganduɗa ne foti sa waɗi ɗo ndiyam maɗa yara nandani e ndiyam frigo ne sellina ndiyam loonde nandani ndiyam siwo kadi nandani ndiyam siwo donc ndiyam loonde yimɓe ɓe so mbawino artude e loonde ma won ñawuji kewɗi ɗi ganduɗa ma yalti mumen sabu yaltinde ɗum ko ɓakke ɗe fewniraɗe gonga sika eyyi Allah jarama on banggue mboɗo sikki dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV puɗɗima famde en jiiɗo kadi horde ndeɗo horde noon ende sinka ko nde horde woni eyyi aɗa andi horde kadi ne way tan no forme loonde ni kañum ha hande kadi ko noon tan no loonde windori ni ko noon tan windori kono horde kam mataw kewɗen wadde hen ko kosam ne waɗe kosam aɗan ñameten kala ko ñamete waɗete hen waɗi hen ñiiri sa gasni yarde e loonde nde e cellal mum ɗum ɗo joni ko leɗɗe ɗe ko layanteri ndi ñamde hen ay enen en ngala habitude dessinirde ɗum ni enen fuutan toronaɓe eyyi sinkade kono wonno ko neɗɗo yiɗi fof tampana ɗum min mbimi ko horde foti ko yonnede ha yooɗa gonga eɗen jogui ɗe ganduɗa nan galle kono wano ni tan no jipirano ni tan ko ni way kono ɗiɗo en jonnu ɗum pour yimɓe kadi bowal leydi mbawa yidde ɗum jiiya ɗum ay ñamde horde
nandane ñamde plate e bool ñamnane nan ñamde plate ni bool ko jeñata ɗo e cellal ko a jeñata ɗum e plate bool gonga so ɗum yawti tata Mariame Assa min pima belɗo ɗum ɗo ko mbatta eɗen gandi ko ɗo e leydi he mbatta ɗum kadi machallah yama heewani ni ɓiɓɓe leydi ɓe waɗoɓe ɗum sahno ɓiɓɓe fulɓe beele ɗum ɗo a wawi nawde ɗum ha caggal leydi a meeɗi yalti ɗum nawɗa ɗum caggal leydi jaaɗaɗo ko wayno foire uji e ko wayno eyyi sohna Sali min Allah waɗi mataw joni hankadi mango ari kono foire mbeɗa yinno ɗum te vacances kadi somi heeɓino ɗum kadi wonko ganduɗa mi nawi ɗum Washington wonko ganduɗa mbeɗa hikka mbeɗa jogorno nawde ɗum France eyyi foire uji noon toon Washington en France en mi suwata o yaade toon Afrique hoore mum ko foire uji baɗoji ɗo Cices jahannomi ɗin mbeɗa yaha toon machallah mi nawa toon surtout ñaaƴe ɗe mi nawa toon surtout gude men cañaɗe ɗe hanki men dal ɓeɗa heewi nawde ɗum saabu hay hanki men hay murtoɗe men mbeɗa fewna ɗum kala ko ñamete c'est à dire kala façon mi hollat hanki men hay ɗum ɗo joni ko murtoɗe goto fof ne andi ko waɗata ko hunde nde ganduɗa enen ko jaaɓe murtoɗe woni fruiji men te jaaɓe murtoɗe nde Allah addi neɗɗo nde kala ko safrata ɗum nane nder ɗo jibinaɗo ɗum waɗi murtoɗe min batti wadde ɗum confiture min batti wadde ɗum nebam min batti wadde ɗum caabune fof pour wawde naftude yimɓeɓe mbasa yejjidde ɗum ay ɗum ɗo joni min mbaɗa ɗum étiquette min nawa ɗum so min nawi ɗum ni moƴƴe e ñawuji kewɗi donc sukaɓeɓe jiiya ɗum kadi mbasa yejjidde ɗum ko gonga min mbawi andude ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe ɗe fof holto guittataɗe eyyi gueɗe ɗe de ala to ittetake ɗum ɗo ko nder Fouta mi wima Mbumba mi wima Gollere pour cañogol ngol mi wima lawɗe ɗe ko Mbumba mi wima oɗo wowru ndu e unugal ngal ko dimannaɓe mbeɗa yaha noon partout ɗum ɗo ko Mali jañoymi ɗum Mali dañoyɗa ɗum eyyi ɗum ɗo kadi ko hollunode tan boru men ɗum ɗo ko hanki moon wonno mi addani ɗo ene takka mbiɗa fonno addude ɗum kono wawa foof wawa ardude kala polmat woni ɗo eyyi kala polmat woni ɗo henna kala polmat woni ɗo kala polmat kaɗo mataw debbo e gorko fof ne wawi kalade ɗum eyyi debbo e gorko fof ne wawi kalade ɗum eyyi wonko ganduɗa ko Mauritanie ƴettanmi ɗum wonko ganduɗa ko Burkina eyyi ko par exemple ko nder Diawe hanki ɗum ɗo ko hande a yiyata ɗum ɗo ko keɓata ɗum ko Mauritanie ma walla Mali toon ƴettata ɗum kono kala hen to jaami tan ko hanki men o tan min woni haqqille ma te kadi mi tampanta ɗum gonga ni ɗum namdi ko doole ɗum namdi ko yiyande kono kala hen to jaami hay soko ko jeere mawni fof min jiyanmi tan ko hanki men wadde Allah jarama Seydi Kane eɗen ciftodira bandiraɓe ɓe tan gonɗen koye yewtere meɗen debbo Afrique yewtere ummide sabamde ƴewde kala debbo dariɗo gonɗo ɗo e Sénégal debbo dariɗo gonɗo partout dans le monde taw kadi ko debbo pullo dariɗo tigui ha heftina mbawen addude ɗum kadi yewen kadi e banque mo hettu o beele mbawen hullude bandiraɓe hol darde rewɓe e nder Afrique hande noon woni mbiɗen ni wonno koɗo galle meɗen ko tata meɗen Néné Mariame Assa Kane jeeyaɗo to Fouta meɗen somi welama wiye ko Foutanke 100% nde tawno so welama wiye ko debbo mo Dimar so welama wiye ko debbo mo Mbumba wadde noon tata Mariame en gardi hen émission ha ɗo mataw émission hankkandi foti gasde mbaynoɗa bandiraɓe garen mbaynoɗen inchallah eyyi sohna Sali Allah jarama mbeɗa yiɗi tan ɓeydude hen seeɗa saabu eɗen jogui caabune nebam ɗe ganduɗa wona caabune morleteɗe eɗen jogui morleteɗe ɗe kono eɗen jogui ɗe ganduɗa mbaɗɗen ɗumen ko potuji tan pour yooɗa yaada e jamano eɗen jogui aussi ko debbo jombajo ma walla jibinɗo ɓesɗo kecco jogotono woni ceppogo e aldanke pewnaɗe so jari ɗum mi sellina ɗumen donc eɗen jetta Allah eɗen jetta bandiraɓe foof eɗen jetta ɗo jibina ɗen ɗo woni ɗo diman ɗo ɗo jeeyaɗon ɗo eɗen jetta kadi Mbumba ɗo nehaɗo en ɗo
o ndesa den do eden jetta jom galle o no feewi en jetta bandirabe jaggube hen be sabu hay goto wawa yaade kala do jiida neddo yihi wawnani goto won mo wondi donc Allah jaarama onon non jaarama min jetti Abou Diouf mo ganduda kanyum rokki en jonde nde waddude ene bingel men woni sali Allah jaarama on jaarama yo Allah jaggu yo Allah jaggane en calmina fuutankobe fo kalto be mbaawi wonde duniya Allahumma amin seydi kan wadde Allah jaarama woni mbiiden ni en jitti Allah kadi jitti sababu wadde jitti kadi mawdo gallo woni ka Abou Diouf dokkuden sababu kadi ha jodi den do kon kadi jitti Allah kadi jitti kadi jinna men en jitti kadi min e jom gallam mo ganduda kadi kanyum kadi hokkimi autorisation hokki kam kadi duusimi dolnimi ha bawmi ardo don jodi mi wa wadde modon yide do yewtere woni bi'etedo Ibrahima Bassoum gorko mo cilon daga wel koyle wole nammade mi salmini dendangal famille o kono non kadi den biya ha jodi den dokkondiri rendez-vous inchallah rabbi dimanche o do so hawre wele dalda ha joni koy pine men aadaaji meden woni fedde meden wedde wirhende fedde Fouta développement mo Sénégal joginde assemblée générale mo foti wadde to centre Amadou Malick Gaye ɓurɗo lollude centre Boppo dimanche le 15 septembre eɗen ñaagui ɓiɓɓe fuutankoɓe fof nde garat kawra hen nde tawno fedde nde ko fedde Fouta ɓamtade fedde umminde sabamde ɓamtude Fouta kala ɓiɗɗo fuutanke eno nodda hen wadde noon mi salmini on mi juuri moon ko ɓinguel moɗon baɗiragel moɗon miñiragel moɗon Salimata Samba Dia debbo mo Agnam Diduɓe arnoɗo waddande moɗon yewtere moon debbo Afrique ɗum dokkodir rendez-vous ha ñande wonde inchallah so hawre welede Allah